assalamu aleykum bandiraɓe musidɓe tedduɓe mi salminan mi juurima on mi ñaganima mon Allah moƴƴere kala to ɓi pullo wawi wonde e wonirde salminama juurama yettama manama kala to mbawɗa wonde e wonirde alhamdoulillahi rabbil alamina émission mon foyre nalankoɓe ɗo to Pinal TV kala ñande mercredi 16h à 17h ko ɗo woni debbo mo ñooro wuro wiyetego Sawle Guissé Binta Samba Gandiraɓe Marata Guissé yewtata moon saaha e satuji kala ne beltoto ɗon e jeese moon Pinal TV yeeɓiyankoɓe e hande ko gawlo men bewɗo joguiɗen ɗo soko on woni Seeku Gawlo en koori e dow jaam korka ɓenni e dow jaam eɗen mbiya yallah hollu men hordude mo wuuri en jiyani hikka ɓe yallah yurmoɓe yaafaɓe tomɓuranɓe ga en juuɗe moɗɗe jaɓɓoɓe en hikka ɓe kadi yallah waɗ golle men moɗɗe jaɓaɗe walla waɗ goofe men jaafani korka ɓenni e dow jaam émission men foyre nalankoɓe hande ko Seeku Gawlo gorko gawlo jontaɗo arɗo hande ne yewta men e subaka julde he Seeku ɓe calminta bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe kala oɗo saaha te bettoto ayaw Pinal TV alhamdulillahi marti linda e ramadana ƴeɓɓiki nenno eɗen keebo kala biyo o mbimo e fulɓe ko so neɗɗo hunci ɗengal mo wi mbimi fuu ana heeɓe hakkude ñooro jeppaɗo télé men ɗon kala ɗo o tugui masina e kala ƴeewo en nokku ɗuyte caggal leyɗele fuu e mbi ɗum keebire waaga soko ƴeewa tan marta ndinda ko lewru ndu dari ko maayi ko wala ɗo haaɗi ko wuuri ko du wala ɗo haaɗi mayɓe wala ko gaɗi Allah so maayi wuuri ɓeedu wala ko dokki Allah so nguuri en jetti Allah en jettima wuuri ana adi ɗo kala joni heɓade pullo meɗen kanko Adama Allah Idrissa Allah seyni ana hante waɗa nana pullo o sanne yimɓe fof ana jiyamo sanne pullo bawɗo yidde sanne on haawi ha heeɓede ɗo yarojo Allah Idrissa Allah seyni marti ndinda minen ñama kala en ñagotoɓe miɗen cuɓo komi ñagoto sanne min jiiɗa liccere dimo fe fati men tilade e meɗen ɗo joni marti ndinda Mariétou Guissé en keɓoto kanko pullo meɗen jiɗɗo meɗen Seeku Allah e num booni ko ɓooya seeɗa ko mo neddi eme jawdi fa heeƴi en calminimo jettima en manimo e Seeku caggal nde calminɗa bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe ayaw Pinal TV amin mi namdoma seeɗa Seeku Gawlo Seeku Gawlo koko gawlo jontaɗo gawlo tinaɗo hande men fuddiɗe namde ɗe jiɗmi ko jima bandiraɓe ɓe seeɗa tan natade namde ɗe seeɗa tan mi namno inchallah keɓira waaga bandiraɓe kelle gasa keɓira waaga Allah hollu yamma wuuri e ñaagema Allah faabike ñagoɗem Seeku weemi ñagoɗem Modibaɓe na ñagoɗem Talibaɓe kelle gasa keɓira waaga Allah holluyen wuuri kelle gasa keɓira waaga Allah holluje mama wuuri heebi galle ñollu fulɓe kelle kese keɓira waaga heebi ka Pinal TV kelle kese keɓira waaga Pinal TV ana weeli kelle kese keɓira waaga le omo jogi yuru meɗe kelle kese keɓira waaga le omo jogi nema kelle kese keɓira waaga kelle gasa keɓira waaga
kulle holluyam Kedirawaga. ewa bandira musidɓe tedduɓe o nani Seeku o wimon yo juurmo wuuri en juur kewɗe tawde teɗ sawa en tawmo hikka en tomo wuuri ya allah ya barke salatul fatiha eɗen ñaago jomiraɗo joom bawɗo o kanko waɗata foof kanko haɗata foof kanko hokkata foof ya rabbi yalla tawno men ndeɗo hitande mo wuuri ha jottoɗen ɗo e Seeku Gawlo foti yewtude Seeku lelmen min gaaci ɗi seeɗa mbiɗa yiɗi namdadema seeɗa tan Seeku mbiɗa yiɗi kalna kam hono Seeku holto Seeku ƴimmi min mi immike e iwdi am yo Fouta ɗonete Sénégal mais jonde amen mi iwdi am hannde miɗa wawi wiide Caabel wiye Masina Seeku Gawlo ho jiɗmi namdadema seeɗa ngawlago seeɗa tan jiɗmi namdadema e ngawlago de so cahli men sangalde men gaaci ɗi kalnan men seeɗa awluɓe hono gaddi ha jettoyi Masina aɗa wawi mande ɗon ɗon marta ndinda ko waɗi ngawalako ko nenno e fina tawa minen du min pini wala fof komin jewtinta so wona ñayɓe mais ngawlago ni ko fina tawa ko ɗum tawɗa tawi ngawlago minen kam min pini min tawi galle amin fini on tawi oɗon jokki miɗen jokki ko jokkuɗa ɗum hannde ko Seeku Gawlo holi caɗele ɗe jiyanɗa e hono hoore ma seeɗa ko jemmi caɗele am alhamdulillahi rabbil alamin ko puɗɗum golle o warde hannde nenno somi heeɓi dimo teddinowo fuu mi jokka e mum annduɗo koro ñama kala ko fuu mi jokka e muɗum kala mo anda koro ñama kala ko mi sella e muɗum mi yennata ɗum nenno mi heeɓi hem teddengal soko ɓi adama dan ɗo garɗa keɓa keddengal dan ɗo garɗa dow keɓa koyanda ka sa hawri e koyanda no fof fati mille fe fati sikkata fe e ɓi cuurel kawra sa hawri e ɓi suudu baba mawdu annduɗo koro ñama kala ko annduɗo koro ndimako sa wari fuu ñama kala koyata Seeku aɗa wawi haalana men golɗo ɓoggol ko ngol wiyata par ce que ɓoggi ɗimɓe ɗi nana aɗon mbiya ɗum ɗo ko jaru ɗum ɗo ko dani men golɗo ɓoggol ko ngol haalata joni ko ɗum jiɗmi andude quoi marta ndinda a haali gonga guisi ko ndu woddu ko haalata ɗo joni ko e sowe sowe joni a firata joni ñeeño fo jeeyi si ngaji joyi ɗi gaɗi ñeeño ɗo joni ko ñeeño ɓe koɗante quoi donc ndu ka sannu ndu so hoɗama ɗum wayi hono de bara sambalu Allah yarda e muɗum o hooɗi gambari o wi gambari bagge danejo joni ana wayi hono yimɓe fuu denti ana wayi minen du hono somin koɗɗi sowe fuu dar caméra ñayɓe fuu kañum jeeyi joni koto mana sowe walla maabo ana jeeyi ɗo sakke ana jeeyi ɗo baylo ana jeeyi ɗo labbo ana jeeyi ɗo nenno warde bambaɗo ana jeeyi ɗo
siŋaji ari ardi ñañagal ari ardi ɓeɗo ɓe lumtiɗa ɗo ɓe goni ñañɓe ɓe goni hoddudu ɓe goni hoddudu donc ça veut dire ko ñañɓe foof jeeyi hoddudu fof i an seko an koɗowo noon an koɗowo ndu walla rokkan min koɗowo ndu mi tawndu bon a tawndu quoi mais jiɗmi kalaɗo jon ala wi jeeƴɓe joyi ɓe jeeyi hoddudu hoddudu joni joni a famam joni awluɓe on dokkan no wonde ƴew gaaji ɗi garaji ɗi yemaabo guppal gongal e hoddundu ɗoni jannini yo baylo paateji ɗoni mana nguru o yo sakke mana leggal ngal yo labbo kañum se atano wallahi ko gonga mana tan bambaɗo o woni ma bambaɗo o koɗo o woni bambaɗo machallah ɗon hoddundu ɓe joni bambaɗo ala ko jeeyɗo e hoddu heede hoddundu ko yimɓe nayoɓe jeeyi hoddundu donc ɓe tottuno bambaɗo yo hoɗ jaati bombayɓe ko rakkaɓe a mbason farnade ɗon siŋaji joyi ɗi machallah e Sékou Gawlo yewtere ma nde weeli komi waɗi saha foof mi miccitoma e nder yewtere he e Sékou ko ɓamɗa e gawlago e hannde a waɗani musique moderne toujours aɗana jokki e hodduma aɗa yaaha aɗa jowtoya yimɓe ma bewɓe walla ñañɓe ma bewɓe holko mbawɗa haalande en seeɗa ha joni ko tanma natani marta ndinɗa alhamdulillahi rabbil alamin ko puɗɗumi ñagude warde hannde musique mo koɗɗumi adal ma bo an miɗa wawi wiide yo ɓi bappa añan yo ɓi ɓe mawnan soko o adi hokkude kam mbaɗɗo go'o kañum adi dunnanude kam sidio fa bandiraɓe fuu no'ti min haalentema sano ndu mbiɗa wiyamo mabal han bal birima boori o yo mabo du yo banda maɗa gorgo gise kanko mi ɓamnimo bandu e ley 2016 puɗɗo ɗo muɗum warde ɗo gommi hannde alhamdulillah rabbil alamin fulɓe ne jiiɗi en ñeyɓe ne jiiɗi en nenno ko jaali fuu ana yiɗi em hannde machallahu fuu ana hasidini e golle meɗen o du ana yiɗi golle meɗen o ewa bandiraɓe musidɓe tedduɓe wonani ko Sékou haali ko Sékou wini horsina e banggal ñañɓe omo horsina e banggal yimɓe donc Sékou aɗa wawi kontinorde men hoddunɗo jimana men ñañɓeɓe min hooran mi leewo hen seeɗa ha soko ñañɓe jeeyi tan marta lindani jaare wona bisimilla noon jamma bimani yeyiɓe bimani bayra wona mabo fu woni mabo wona bayra fu woni bayra namde ñigadaji ñayɓe golle de wona baylo fo woni baylo wona bambara woni bambara wona sake fu woni sake ndeysan marta ndinɗo walla yimi yiɗima Allah yiɗuma koye ndeysan ɓinguel mabo guila yarima bo nafofo ndeysan ɓimani bayɗa ma ballam baali birayima baari jawtu tagama ɗum alisula buubu sara oƴe rambo martininta gorko goto ana kona kiri on wiye toka hamadou alisula buubu sala sadi mini miɗo tawi aɗa yiyi amadou na aɗa nanamo koy sa yita toka hamadou alisula buubu sala sakke aɗa nanamo ko sakkene mo sakkejo no ka machallah nde o wima hum fof tan kilimoɓele awo salminama guila ɗo ha Conakry machallah yamadou no alisula buubu sala sake allah e alisula buubu sala sake bogari alisula buubu sala sake maymoun alisula buubu sala sake yahjanne alisula buubu sala sake sake ɓi oumar allah e amadou allah e sake o mi yekanimo Conakry o hocci kam desan euro nenno nde wima hon ka fu mbaɗɗu ka fof tan mobile a serti e yarde koyɗe ga ɓooyi aywa haalnumo mbiya debbo ma bonani ga
mi yiɗi waɗɗade hannde mi tampi sisa fokkata ha fayto mi taski mi rakketake joni ko télémani ɓamma mi mbiyama min mbi miɗa yiɗi waɗɗade hannde inchallah na waɗa inchallahu rabbi so ɗum diri ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum Sékou wi jippuɗe seeɗa Sékou wi tout le temps kañum yewtat tan ko ñeeñɓe donc ça veut dire que Sékou an kam ko ñeeñɓe ittuma gila masina e gila Fouta Sénégal tan ha masina ko ñeeñɓe garduɗa nde min ƴiwata Fouta somin gara gande e fulɓe min gardi fulɓe garduɗa même ɗon o Cheikh Mar kañum adi min kodda Fouti Wutare kañum adi min masina tala gueɗo jippuɗe seeɗa mbiɗa yiɗɗi andude oɗo histoire ko fulɓe immudi ɗon Fouta ha masina mais ko ñeeñɓe jeeyi moon hoko addi ɗum hoɗum addi ɗum Sékou Amadou kañum hokki min ñeeƴo Sékou Amadou tottuma ñeeñɓe mbiɗa andi kam an ñeeñɓe maɓe ne mbawanma mais hollo mbawɗa memande min seeɗa histoire Sékou Oumar Foutiyou Tall kodda Adama Aïcha jimana min muɗo seeɗa Tall Gueɗe martindinɗa wana komin koɗi joni ko modi baɓe kañum koɗnaɗo arɓe kañum en tan jeeyi kodda huto wawa jogo ɓe landi Sékou Oumar mbi Sékou Oumar o winama o wi Allah hono bamaɗa won o ƴeewi bandiraɓe mo tawata mo immi dari kanko Sékou Oumar o wi ɓen wonɓe ɗo ɓe fuu ɓe tawaɓe banggue makko ɓe fuu ñeɗa jarendi omo fuɓɓuto juuɗe mum ɗiɗi omo fuɓɓuti juuɗe mum ɗiɗi o wi Allah no heewina mo yana heewi o wi hono abba makko ne ɓooti wirfi e makko kasen caggal makko ɓe landimo kasen ɓe mbi Sékou Oumar winnama o wi Allah hono nene mane o wi ala ɗum ka jibinaka hono yimma ko jibinaka hono yimma ko jibinaka e on satu mo wonno o wi soko nena makko e ley jamma goto o wi defi kiraɗe tati leydi nder jamma goto wiyata jamma o wiyata nde o defi fus Sékou Oumar ba muɗum wewelayi o yuppa o defa keeri fa kiraɗe tati ɗe kiɓɓi te jamma o wiyata no ilma ko foti duwaw donc Sékou Oumar o ndeysan ono on haysone woodi de ne famɗi nder jamma goto soko min martalinda wiyano wiyata ko fotanma noon maayi heegue mi wawa Hamadou no Abdoulaye Souadou Bamma kañ hoɗna saw ƴeeli kan Diallo onne ko Mody Ba ala mi wiyano nane no puɗɗoɗe salludu ko Mody Baɓe tan koɗenteɗo batte Hamadou Abdoulaye Souadou ɗon yimmire salatu rabbi so hoɗoɓe Wambay ɓe kanko Tidiane Hamadi Mbudiri o hoɗi ɗo o wi saw ƴeeli kanko Hamadou Abdoulaye Souadou Bamma ñande fof fiɗnan ɗum so ƴimmo so nanga saggilde o moƴƴo
o ko wiya e mouhamadoun sallllahu alayhi wa sallam ko sifa e hammadoun fuu sifama kanko hammadoun abdoulaye sow adou bamma mo tokkata hammadoun to ndeysan jokku gawlel nden o witake kan diallo nden diallo o yettirte o pullo o yano nawal kannugal kala ko ɓenni toon fuu yahan lakara weedu witi e noon ko ɓenni fuu maya weedu hettuno jippuɗe se ɗum weedu hettuno nawal kanndude wiyete ko ɓenni to hay fof so ɓenni ko maayo noon no foti hewde jinnaji wendu no weedu filande guuɓe ndiyam lobban ceniɗam belɗam yarde belɗam lootade a lootta e mayru dañere mayru fuu do tawɗa tan jaarendi boko wala hay kanko Amadou Abdoulaye Sow Adou Bamma o wari e wendu mabba makko yifati o waala e wendude o wi wonko lanɗo subahanahu wa ta'ala luɓori ɗi adama ko wona jande tan ko wona ko ɗum ko wona laaɓi e gawal ko wona malfal ndeysan o wari e wendu ndu mo jooɗi o nangi salligi mo yi o salligi o wi ɗandiyen ana ŋarɗi ɗandiyen ana weeli loota ɗandiyen ana weeli yarde e taliba makko ɓe mbi Hamadou Abdoulaye Sow Adou Bamma ndude wendu wiyano ndu oya ko wiya fof anda ko ɓe mbalan ɗo nenno ɓe mbaali ɗo mo jangi aya goto jinnaro fuu wondu e nokku ɗo fuu maayi fuu feri ko wawi dogoru ko fuu dogi aya goto tan mo jangi allahu akbar ɗon wima kan simore wotere wotere wona mi hiiri miɗe jangga waali miɗe jangga mi yiiri faddinde hooram mi yiiri faddinde hooram mbiɗa hula aya goto tan mo jangi kanko Amadou Abdoulaye Sow Adou Bamma kan diallo jallo jeeni makko nen noon so kan diallo hoɗama fof e noddon ɗo bamo Seekou Dawda pamirel piɗowiri ñiiɓi tan Hamadou Abdoulaye Sow Adou Bamma tan Barayma Abdoulaye Sow Adou Bamma tan gafure tan gaari wona gayndeje en keebiki ɗum calminama ɓe juurama machallah so Seekou hoɗi ɗo ayete o hoɗani Mody Baɓe minen min ɓeyta komin koɓe hoɗnama ceernayɓe ceerna e waliyal waliyaɓe soko on woni ceerno Aliou Ka guila ɗo ha Sénégal so ɗum diri mbiɗa salmina ceernam kadi ceerno ɗo guila ɗo ha Abidjan soko on woni Samba Kodda Samba Issa Moussane guila ɗo ha Samba Kodda Samba Moussa Issa mo Moussa jaaliga inde nde ne juutirima fo debbode donc mi salminima mi juurimomo kala to wawi wonde woni ɗo yettama o manama mbiyatmo martal indawi yo artu mi tampiɓe heeñi watti fo yaade lawol Samba Kodda artu Mali maylinaɓe jewunima mi salmini on so ɗum diri ñantugal ngal mbiɗa salmina bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe kala ñantugal ngal ko Séga Sy totti martal inda oɗo bonɗo o waɗir ɗum julde ñooti ɗum ko ala jikko feere gonɗo makko ano toon wona taji marko dinna gonɗo makko ano toon yo Ousmane Hammadoune Diallo o pullo hande so hokkuma ma gottam yarde koyɗe on hetti Ousmane Hammadoune Diallo o ko Diallo yetta Ousmane Hammadou Diallo o ko to war woni o ko gorko jontaɗo awa calminimo en juurima on ñagal mom Allah moƴƴere Seekou aɗa wawi dillinde yimɓeɓe yeeɓiyankoɓe ne darma oɗo saaha hande ko subaka julde il faut que dillina bandiraɓe musidɓe tedduɓe haaɓe dilla e nder kollima hen on calminama onon kala yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV toujours ko enen e Seekou gondi ɗo Seekou an a yiɗata wadde no wayno clipaji ni walla yimde moderne beddoɗa wutteji ma mawɗi ɗi walla hoddundu aɗa weeli dane gona yimde moderne aɗa ɓuƴade ɓaƴo mais Seekou wi non kañum ko ɗum ɗo ɓurani ɗum ko ɗum ɗo tawi ko ɗum ɗo jokkata Seekou bisimilla ma ne bakleta men hoddundu jimana bandiraɓe musidɓe tedduɓe ayi ɗo mabo jeeyi ɗo miɗe mbiya ɗum Sadio le weeli yaade o ali Allah sari wiyete mabo seeno sa mabde dinda o waɗi hono si no gaɗɗon ni kanko dumo yiɗa so wona jande soko ɓi adama so janggay fu majji
wona ɗum qur'ana wona ɗum arabu wona ɗum école so neɗɗo janggay tan majji eyi marta ndinda o wi kala ɓi adama jannguɗo fof yaɓam tina e jande muɗum nde golle fof ko gollata aɗa hani janngude bana maldu e mayral barke ali allah e sare eyi ko mbiɗa joni ko eyi kanko mabo o fuɗɗani kam permine joni waɗede clip modde jeliɓe international fuu modde waɗemi commissaire ɗum kanko adani kam ko o bamma ko ɗo ndeysan kanko ali allah e sara ɗum waɗi so koɗɗumi ɗo eyi hon fof wonko adani ɓi bayre tan bo ɗum machallah ya mayra sarema ya mayra sarema ya mayra sarema ali allah sare ali allah sare sarema ali allah sare bando maddu e mayra ya mayra sarema e baba allah sare ya mayra sarema martu ndinda wona yeggitide ɗo go'o no jiideten ɗon ɗo mi wardinno suko jokkone bambaɗo jontaɗo an wiya Samba Kuucu Boucar Tufade yera nguuma aali e mawni ko gorko an wiya Hammadou Kuucu Boucar Tufade yera nguuma aali ɓe taniraɓe yero he ana jeeɗi golle taniraɓe yero he ana jeebaki ɓi bayre tan bodi fe ɓe talla goto ɓi bammagal Boukary Tufade boore Boukary Tufade Kuucu Boucar Tufade kadi Boukary Tufade Aminta Boukary Tufade jaɓaɗo Boukary Tufade Aissata Boukary Tufade he jafaral mi jaɓani ɗon faaɗo kami Amadou Kuucu Boucar Tufade yere nguuma aali kanko e Samba e kamɓe adi hollude kam maɗa go oɗo e sababu hana yigguetede de sababu hana yoppede sababu hana yeɓede marta ndinda nden jiidu dokkuɗa kam jawdidu machallah en keebiki mo calminima kala ko wawi wonde wondirde bandiraɓe gorko moƴƴo marta ndinda yiide hono makko hannde ane tiiɗi sa ɗum an tiiɗi gise mabou mabo debbo o wona pasto walda soko pasto walda ana soodi luumo ana soodi to luumo to sa waɗi ara nde ene weeli ka so ɓooyi an haaɗi kadi mabou debbo ayaki produit mabo debbo wona pasto walda o yiɗa marta ndinda Samba Kuucu bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe kala oɗo saaha yarmen e Ayaw Pinal TV hande koye julde gonɗen holko mbiyata ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe barke rendidirɓe juuɗe ha cooñi guesa Pinal TV pour ittude ɓiɓɓe fulɓe yimoɓe e niɓɓere soko eɓe keewi ko limte juuma to ɓippullo wawi wonde wonirde kala eɓe keewi ko Sénégal Mali Mauritanie Gambie Niger Nigéria ɗo ha Amérique ko ɓen gaddi ndeɗo yiyande addude Ayaw Pinal TV nde yimantaɗen ɗeɗo ɓiɓɓe fulɓe mbaɗa koye subaka julde gonɗen ɓe calmini eɗen calmina hen directeur amin sogoɗo woni directeur Cheikh Oumar Fotiou Tall eɗen mbiyamo Tall Gueɗo eɗen calmina hen Lide Bousso eɗen calmina hen DG amin en calmini hen kadi Ousso Sabbar Ba e Bocar Ba en foof eɓe jiitu hen koye mabɓe ko limti juuma ɓe calminama ɓe juurama ɓe ñettama e manama ɓe ñaganama Allah moƴƴere jaam e kisal e nden ko Allah e mabɓe yen juutunima wuuri ya Allah ya Allah ya barke salah amina bisimilla ma jimata tele men Pinal TV seeɗa seeko seeko ne wayno ha wala Pinal tele Pinal wele Pinal tele na laabi Pinal tele na laabi Pinal tele na laabi Pinal tele Pinal TV Pinal TV na weeli ndeysaan Pinal TV na weeli Papalinda na haala Pinal jokalɓe no fof ƴewɗo Pinal TV fuu andi weeli o télé mo télé international ko ñaan wallahi hiila walla e jinam so neɗɗo wawata yooloto walla fenali naggal guirmo Pinal TV o hiila wala e o ordinateur ngaji ɗi hunde fof ko wiya e majju ko goto sooda sa harnama a jaɓɓata million aji sooda ɗi million ji sooda wona million goto million ɗiɗi de Pinal TV saremabo ayo
sanga mabo san gisaya mabo gisaya mabo matandina naneno gise jam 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 do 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 jam maba debbo tawɗo jammede ɓi bayar tan ɓuuri albarka yiɗi soko yiɗi ɓuuri hunde fof keɓe waga bandiraɓe Allah holli en ma wuuri amina yen ji tokata ñalaɗe jaafo ɗum min jaafi ɗum wallahi minen ñama kala e ñaagotoɓe onon kaani wiyede jaafo ɗum soko minen min torroɓe tan minen garta e moɗon jamma e ñalawma mbiyen dokkumi jaafo ɗum min jaafi ɗum télé Pinal TV fuu min keebi kiɗi fuu min mbi ɗum Allah holli en ma wuuri fuu miɗen daade ɗum yaafamoy kala gonɗo e suudu radio ɗum fuu min keebiki ɗum hande ɗen tawa jamba leltir ɗaɗiri oro Seku nam gacci ɗi beele no feewi gacci ɗi beele no feewi mi Seku aɗa wawi mbiɗa yiiɗi haade émission o e gasde min jaƴƴumoɗa aɗa tawa yimanani men jaru jaru aɗani jaru sa hooɗi a gaynaɗi ɓima hoɗan ɗon jarta ɓiɓɓe fulɓe ɓe terɗe maɓɓe mbatat wallahi gon il faut que faɗana ɓiɓɓe fulɓe heeɓiyankoɓe a yaw Pinal TV jaruɗe kalna men holmo jaru hoɗana jamanaɓe ɓe jaru hoɗana biyo mbimo fof kañum je jaru tanke so pullo wonamo diallo wonamo ba wonamo sankare bari wonamo jagueyat kaalo fulfulde fof kañum je jaru kami haalimama martidinɗa min jeygol gacol min jeygol gacol sa bakili fe gotol a jeeya ko ɓagoɗa dokko tan ka dokko fof ko an jeeyi bonko dokko tan jambaɗo cusɗo jeeyi gaaci kañ jeeyi gacol Seku mabuma noon wala ko rokki de min noon mbiɗa yiiɗi jeyde gaaci mi wala ko dokkumi a hokki ko ɓuuri yiddede fof soko gilli ɓuuri hunde fof a fenade nen noon e jewtat ɗo ɓi Allah Idrissa Allah seyni Mamadou Dirissa Allah seyni Djidja Dirissa Allah seyni Diara Dirissa Allah seyni Minto Dirissa Allah seyni wiye ɗum kewɗo sirri kewɗo ko waɗi moƴƴireji hande Adama Allah Idrissa Allah seyni pullo yoro ko korka naati joni ko martidinɗa nam o neddi kam ujunaji capantati Adama Sankare Yoro. kam min nanga ɗi ujunaji capantati mi sooda kem kaddulle rewɓe am mi sooda kam juldam Seku a addi provocation maintenant Seku to gueɗe lam woni nene ma tottama buuɗi ɗi watta siftorde martallindani nene hay soko mi maboma kay ha aɗa wawde gaddude kaddulam e gasi ko gense nder jiiɗi mi yeggitim a yeggiti kam a ñaami buuɗi kam yeggiti buuɗi ala mbiyatmo Sankare bari makko kilato wawi wonde wonire guila ɗo ha Abidjan walla wartima Abidjan calminimo yero eɗen jiiya golle ɗe waɗata jamma ñalawma de mataw Allah hoddirani jewdigal makko kanko e martallinde ha joni martidinɗa ɓe jiidama hande so Allah jaaɓi naɓe jiidudema arti fof inchallah soko ma andi ko gollata ko martidinɗa ye gonga a pullo ay maba debbo jiɗɗo fulɓe a maba debbo jinganɗo leñol fulɓe a maba debbo do jiɗɗo ƴiiɗam fulɓe wallahi a wiyan fulɓe naara damal goto e jertide damal goto jokkiyam kasem e jewtan ɗo pullo jiɗɗo leñol muɗum sanne jinganɗo suudu bamum sanne jiila dotoɗo e avion ji so yeeyi leyɗele so warti gani a tan mobile ayiɗi ana mawni so mobile Mercedes o waɗɗi e tan ana mawni so mobile toyitama woɗɗi tan ana mawni so hokkimamo tan ana mawni Seku Allah e num boli ceedu boli wone hokkuma fof tan 1 million fuɗɗata doggal en calminimo en
juuri mo min ñagani mo Allah moƴƴere seydi boli walla haali gonga marto ndinɗa eyi mi haali mbimi hunde fof ɓi adama so walta e du'awu so walta e barke ko golle fof gasam e sey ko Allah num boli on wonti e du'awu on wonti e barke a micciti ko pullo meɗen ne ana ɗon hannde kañum du Allah no hokki ɗum saa o hannde ani wiye Ousmana Alhaji Demba ɓi Alhaji Dikko o du hannde mo warti joni komo e leydi ndi Allah subahanahu wa taala hokkimo moƴƴere nde mo heɓi nde kala sa a ɓilliki a wi téléphone maɗa boni kanko Ousmane o ma arɗo no mokkata a douze Dikko ɓiyaɗo mbiɗa kam ewa mbiyamo téléphone am boni guila hanki guila hanki mi ala téléphone ko répondeur gonmi martidinɗa a ƴiɓi répondeur machallah Ousmane Demba ɓi Alhaji mo ittete e répondeur joni wi Ousmane mbeɗe répondeur guila gartumi Sénégal jamma gartumi Sénégal oɓe gujji téléphone mi ala téléphone wallay Samsuno 87 ujunere o sooda serna e woliyaɓe waliyaɓe sodana kam toon to Sénégal sogono woni ceerno Aliou Ka téléphone o naɓama feewi jomum nawi téléphone o mi nawani arsugo o de anani jaru noddi fulɓe tajali godi nom jaru noddi fulɓe ɓe gibbali madi fulɓe ɓe tannadi gajje koto jomaɗa taɗotoɗo mboɗeri ndeysan so wiyama keñen ye fulɓe arɓe keñen ƴeɓɓike tadike mboɗeeri fulɓe so wiyama pullo wiyeeye cuuso wiyeeye dokko wiyeeye daneejo kala somo tawi komo laati fuu ye pullo somo ɓawli somo arɗo wiye pullo somo rawni wiye pullo somo yi'adiri mo rentike kaɗaɗe laaɗo ɗum ga wiyeeye fulɓe ndeysaan ko ɗo woni jaru ɓisamba Hamadi Aissa e Huseyni Hamadi Aissa e Demba Hamadi Aissa e Hawa Hamadi Aissa e Fanta Hamadi Aissa walla Samba Hamadi Aissa pullal barka maga pulo mama o pullal barka jiiɗi mat ndinda ñanda wotere musuru wino yami hijji musuji ɗiɗi musuji ɗiɗi aɗa ko musuru ko musuru hoɗo mbiyata wulluru on o wiyata wulluru jaaɗi ijji jaaɗi hijje jippuɗe oɗo histoire ne weli musuji ɗiɗi ɗi fuɗɗi gori ɓe mbi ɗi jaami hijji wotour ndu nangi lawol ndu hucci fonnangue undu doga undu ya undu doga fa jamma nangi ndu wonɗo ndu waali ndu yolbi sen ndu waali ndu ñaago Allah kono ñaagi Allah ko ndu nabbi lekki ndu diɓi wala fof ko ndu hawri so wona faddare liƴƴi faddare liƴƴi jege liɗɗi liɗɗi faddare liɗɗi hiɓɓere ana jooɗi no wari ndu naati hen kayri ka yo ay aduna o moƴƴi o hayti yaade hijji wasi yaade hijji o hinni ñamde liɗɗi ndu woni ɗon kayri ka uno ñaama liɗɗi faandu nani wonduɗo daani mum ana wulla hedde no wiye he aduna o boni jaka kañum to dogi to so yeetu so ɓili e kobaje ko seɗɗa nanguirta liɗɗi ko gubbol heddu ndu wulla ndu haaja ndu wiye aduna o boni ndeysan wondugal liɗɗi ga ndu wiye a feni aduna maɗa boni minen ga aduna amin bonayi minen miɗen ñaami liɗɗi a wi aduna boni aduna o bonayi wi a feni mata anko o ko peetuɗo o ko haaɗi an aduna maɗa boni minen ka aduna amin bonayi minen miɗen ñaama liɗɗi e ko kulle ɓuɗɗe aya aduna boni an hay noon aduna o woori e ɓiɓɓe adama en pota e rimɓe ɓe pota Allah kañum tagi duñaaru ndu kañum sendi yimɓe ɓe fey sahabaɓe ɓurɗo ƴoƴude o fuu omo waɗi annabajo
ɓurɗo ƴoƴƴude fof omo waɗi annabajo gila to Allah subahanahu wa taala seeni e hono so seeni so sappi ɓe o wiɓe sappo aliji sappanaɓe aljanna voilà ko kanko sendi alhamdulillah rabbil alamin yen kem andude hoore mi en kem andude Allah yi en kem jawdi waɗandi barke keɓir waga sakiraɓe hande miɗen kuysanne miɗa yiya marta ndinda no kono mi naati aljanna machallah bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pinal TV wakto yettima seeɗa jagguiɓe en seeɗa seeku eɗen calmina kala to ɓippullo wawi wonde e wonirde nde change toon gaaci ɗi nde mbayanito ɗon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe wonɓe oɗo saaha e téléji mumen ne daara on nde mbayanotoɗaɓe jimanaɓe dernier morceau dar mi wara mi yimanɓe joni soka yi kulle ɗe ni yiya fuu hono yiɗi wala gille jimata quoi aduna o fal yiɗi télé o ɗon hon yiɗi wala yeeyayi pinaltel yeeyayi pinaltel yeeyayi pinaltel pinaltel e maɗi meɗo pinaltel ɓe maɗi meɗo yeeyayi pinaltel yeeyayi yimɓena jiɗima yeeyi fota yiɗima yeeyi minen jiɗima ayi tinnayi nebi nodde hono yiɗi kab Allah heɓataki ndeysan hono ngonde jañiri mandandirda albarka hono yiɗi wala bandiraɓe keɓirawaka meɗe Allah gollu yemma wuuri e ñaguima Allah pinalteɓe maadi meɗe ye bandiraɓe no jaabe hono yiɗi ka wala heɓatake ndeysan ko gonga machallah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe haaliyankoɓe wonɓe Australia guila ɗo ha France Amérique mbeɗa salmina ɗo Kalidji Cofel Dieng guila ɗo ha Paris kanko daraniɗo leñol fulɓe toon to France o salminama o juurama eɗen calmina ɗo Mbo Aminata Samba mbiyatmo Mbo Demba makko kala ɓippullo to wawi wonde wonirde daraniɗo leñol pulago amin calmina ɗum ɗo yo yitto hoore mum e nder salminago he eɗen mbiya en jii hikka yen juuri mo wuuri ya Allah ya Allahu ya barke salatul fatiha jaafoɗon jartoɗon martallindani heewi haala to yafof fulɓe mbaɗini to yafof fulɓe battidani ɗum foof ko yidde tan yo leñol ngol yaaru yeeso yo leñol ngol ɓamtu ya Allah to mbijanɗen leñol ngol to cikkaten leñol ngol ɗo ya Allah hitande wonde yo tawgol ɗon to jiɗanɗen leñol ngol ko ya rabbi ya barke salatul fatiha on calminama on juurama on jettama on manama enen saaha goɗɗo inchallah rabbi juulemo wuuri